bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun e yettode mun ko yettude Allah hande artude ɗo en waddude mon émission mon Sénégal men taw ko e WINNDERE-TV hande noon en mbaɗino gowɗen wadde nadde e leydi ndi abbade goto e ɓiɓɓe leydi ndi tawa ko jakoraɗo abbade goto e ɓiɓɓe leydi ndi tawa yimɓe foof ene gandi o ko ɓiɗɗo pattam lamo waddi ene waɗɗi men kala ɗo goto e mabɓe woni gabbuɗen ɗum en mbaɗi ko gowɗen wadde hande hay sinno en gonani e nder ogo bundi eɗen mbawi wiide gonɗen walla gonduɗen koye ogonajo hande gonduɗen hande koɗo men hande émission Sénégal men ko Oumar Ba Oumar ko weltare mawde ittude saaha ma dokka ɗum man bandiraɓe ko arde fo calmina bandiraɓe puɗɗen yewtere nde togara Oumar Doro Kume mi salminima mi salmini yeɓoɓe émission Sénégal men foof e dow WINNDERE-TV mi salmini kala jeeɓowo émission mi salmini bandiraɓe fulɓe e bandiraɓe Sénégal naaɓe kala to mbawi wonde nder Sénégal e caggal Sénégal foof ko weltare mawde tan e wiide on hande kadi bisimilla moon caggal nde calminɗa bandiraɓe en dutoro caggal seeɗa 7 ans Oumar Ba ha 35 ans 40 ans so tawino min jiiloton neɗɗo o holɗo min tawata ɗum ko neɗɗo jibinaɗo tan wiya no way fo ene moƴƴi walla ko ɓiɗɗo jibinaɗo jangguina no woni hen jinnaɓe jangguinirta sukaɓe mumen 7 ans 35 ans 40 ans holto neɗɗo o wonno eyyi Oumar Doro Kume mi weltima e ngal namdal min jibinami ko ogo e leegal ne wiye yirlaɓe mi naati ɗon école gila mboɗo yaara e 7 ans ɗon gonmi janggumi école ha dañmi CM2 nde dañmi certificat e entrée en 6e nden ogo taw ala collège garmi Dakar ga mboɗo jangga to wokam ɗo ɗon CM Elage Mamadou Ndiaye ɗon gonmi ha dañmi 3e to woyte BFM gummimi ɗon paami lycée Ngalandou Diouf mbanmi ɗon lycée am série C ɗon dañmi bac C en 2005 gummimi ɗon paami mbaɗami orienté à l'université Gaston Berger de Saint-Louis pour waɗoyde toon maths physique informatique ko wiyete MPI à l'IFR SAT eyyi ɗon gonmi ha dañmi maîtrise maths physique informatique en 2008 walla 2009 nde dañmi maîtrise nde ha Paris dañmi bourse jaami caggal leydi to wiyete France à l'université Blaise Pascal de Clermont-Ferrand manmi ɗon cycle am d'ingénieur e oɗon université jusqu'en 2011-2012 puɗɗimi liggade nde puɗɗimi liggade nde aussi mi ligguima toon e entreprise uji mawɗi machallah to France ɗo puɗɗimi golle ko société ne wiye Alcatel Lucent mi sikku Alcatel kam haymo nana anda Alcatel sa nani parce que Alcatel kamɓe penanno woni téléphone ngaji Alcatel kamɓe kadi gonno le principal fournisseur d'accès à internet woni kamɓe kokkiranno internet e opérateur uji gonɗi France ɗi kowoni Orange en Bouygues Télécom en SFR en mi ɗon puɗɗirimi gollal ɗon naccirmi gollal nde gummimi Alcatel nde kadi paami e to wiyete Bouygues Télécom en tant que chef de projet en système d'information on puɗɗimi woni ɗon duuɓi seeɗa gummimi ɗon kadi paami to wiyete AXA assurance AXA kala ganndo France mi sikku walla hay wonɓe ɗo nana ɗo AXA nanɗo ko boîte mawɗo toon kadi jaami toon gollumi ɗon seeɗa te gummimi ɗon nde kadi toujours ƴewde tan to no golliranmi e ko jangganmi par ce que neɗɗo sa ummima e jangde école tan paaɗa koye jangde gollal jangde aduna ala jangde aduna gummimi AXA paami to wiyete MBDA ko entreprise ko société gandanɗa ko Europe foof rendi ɗum walla mbiyen leyɗele nayyi Europe ndendi oɗon mbaɗi créé oɗon entreprise pour wadde rende koye mumen kala ko fate armement rendi société o ko France ko Allemagne ko Italie e ko Espagne ɗon gollumi ɗon ko entreprise kadi mawɗo gandanɗa pour nadde toon ni pour gollude toon vraiment ko namdi ko heewi alhamdulillah en golli toon gummimi toon kadi e ko expérience pamaro joguimi paami to wiyete RATP
RATP eɗen gandi kañum jogui kala ko fate métro e RER e train ji kañum dognata ɗum ɗo en France ko équivalent hande ɗo en sen ƴetti Sénégal woni SENTER kamɓe mbaɗata exploité en tout cas réseau métro RER réseau train ji e France ɗon kadi nde gummimi toon nde kadi fof tan e jangde gollal paami Banque de France nde gummimi Banque de France nde gartumi noon taw hol projet goto e Sénégal ɗo ene udditi en wiye Smart Sénégal laamu Sénégal et en collaboration e laamu chinois ji ene fuɗɗi projet goto ene wiye Smart Sénégal projet o ko wadde kala e département woni les capannayi e joyi nden wonno hade wonde capannayi e jeegom ene waɗa ɗon ko wiyete espace Sénégal service hande joni sa yeehi kala département jaaɗa ma yiɗon galle ne winda espace Sénégal service enen Matam nabɓe enen saɗa naata Matam a banggue ma nano banggue ma ñaama ma yiɗon ko wiyete espace Sénégal service ɗiɗon galleji ko wallude e yimɓeɓe kala holen démarche uji saɗa yiiɗi extrait de naissance walla saɗa yiiɗi casier judiciaire walla saɗa yiiɗi autorisation de construire aɗa maha galle ma walla saɗa yiiɗi ko way noon e ko way noon walla saɗa ƴeewa golle ni walla saɗa ƴeewa holen formation ngaji gandanɗa ko ɗiɗon nokkuji aɗa wawi yiya toon taw wonɓe tawɓa toon kañumen mbawa ɗowdema mbawa hokkudema information mbawa hokkudema kala gandanɗa ma sohla ɗum pour vraiment dañde ko adduma toon ko voilà ko ni tan mboɗo sikki bandiraɓe paami dekete ɓe gandi tigui rigui ko gaari mawdi joddiɗen ɗo henna tabarakallah machallah haaloɓe pulaar ne kewi wiide ni barke fadata duuɓi ɗum noon ko gaari mawdi joddiɗen ɗo so tawi on nani parcours mana mo haali o Seydina Oumar e nder ɗiɗo gueɗe fof ɗe ɗe kalɗa min paami neɗɗo o ene jogui gandal min paami neɗɗo o ene wawno wurde banggue mum kañum tan e ɓesgu muɗum lobbino tawani artani ga Afrique tawani artani ga e Sénégal tawani hotani toon mana ɗe Fouta holko saabi neɗɗo o suuɓi hande nadde e politique te yimɓeɓe foof ene gonɗini walla yimɓe hewɓe ene mbiya politique woni hen ko kutodiral woni hen ko gagnodiral woni hen ko basal woni hen ha wayno leydi holko addanma suɓade wadde politique ko yidde ha ɓeydoɗa dañde ngaalu walla exactement won ko jiiɗa alay saago ma mbaɗa politique ne mbawa fewnude ɗum e leydi ma walla e diwan ma koɗɗa o eyi ceerno Oumar mboɗo welte namdal he no fewi par ce que ko namgal bangal fayida te mboɗo heewi namdede ko way noon en kaali joni holto ndewmi e holto liggimi te kadi ene woodi peut être somi heddinoma toon alhamdulillah ma dañ ko curdorimi mo min e ɓesgam e ko taari kam kono aɗa andi neɗɗo kalto mbawɗa yaade aduna kalto mbawɗa wonde aduna leydi ma ɓuranma foof to jibineɗa to mbotuma dasa toon ɓuranma foof ɗum tagui nde gonmi France nde nanmi oɗo projet udditi Smart Sénégal gandanɗa a waɗat déposé dossier a waɗat déposé CV e lettre motivation yimɓeɓe gandama ɓe a meeɗa yiide kañumen jooɗo cuɓoro cuɓima men ɗum ɗon pour min ko martaba mawɗo te minen kadi ko école publique min dewi gandanɗa guila seyi tan hamin jaltiɗo en mbuɗo jinnaɓe amen meeɗa yaade e yobde en tout cas yobde frais école ko kayeji tan mataw min codanno ɗum tagui ko Sénégal hokki min foof Sénégal jangguini on yoɓani on foof frais voilà Sénégal jangguini min yoɓani min frais ji amin hokki min bourse uji amin hamin jeeyi caggal leydi donc ene waɗi gandanɗa ñamade min joguini leydi ndi ndeɗon ñamade noon min mbawata yobtude ɗum tan somin jooɗima toon ko France min ligganto to min joɓata impôt to min somin joɓama salaire aji amin to min ñamata ɗum hay so tawi hay ko seeɗa gandanɗa ene nelde gani ko ɓuuri hewde koko toon heddi ɗum ɗon noon so tawi minen vraiment hamin jiiɗi yobde Sénégal ngal ndeɗon ñamade ala budde il faut min garta ɗo en leydi he ƴeewa liggodirde ɓiɓɓe Sénégal naaɓe nde min garti ɗo nde gartumi de mi waɗani natani politique nde gartumi nde mboɗo liggo e projet o mboɗo liggo normal ha ɓooyi yimɓe waɗoɓe politique ngare am mbi an kat hamin cohluma e komin mbaɗata ko hamin jiiɗi ballotiren mbimi alhamdulillah min ko ɗum tan jinmi par ce que hande to cuuɗe amen to gonmi ɗo eko Sénégal ko mi wawa wonde ɗo e leydi he mi wiya mboɗo waɗa croiser les bras tan mboɗo jooɗo hay goto mi liggotirta ɗum noon tagui ene ya hamin naate politique e alhamdulillah aɓe tomin goni ɗon ko puɗɗiɗa nadde politique o holko puɗɗiɗa yiide hen vraiment de ɗum ɗo kam
gila ndan me politique mi fuddima dañci hen dum hol politique o rokkuma walla holko wasnuma sabu neddo kala do nadda ko dum didum ma dañi hen walla a wasi hen tokar alhamdulillah politique o mbodo wawi wiide hay so mi dañani hen jawdi mi dañi hen gandal parce que mi dañi hen kadi mi dañi hen yimbe parce que mo wi politique wi yimbe te mi faggima hen yimbe sa faggima yimbe tan a dañi hande kala to jaami mbodo mi telata kala wuro hande nanmi surtout hande e ko wayno département Matam ma won mo gandumi non dum don non mi sikku ko dañal ko bangi kalis kam mi sikku so tawino ko kalis tan en tout cas o saha hande gonde so tawi ko kalis tan maro so min keddinomo to France buranno newade won ha joni ko yetteral no bima min dañi hen yimbe min dañi hen gandal donc dum non tan pour min dum non yoni dañal joni politique ko puddira nadde mon ko en tant que biddo ogonajo holko ganduda dum do tigrigi ko lijenteji maada e peeje maada ha manan ogo fuddi yitade hoore mudum a bingila men gelde ko ngel naade politique ko ngel fuddi marande min dum do e nder nokko ogo ville walla ogo commune alhamdulillah gila min natani politique ni gila mbodo woni ciagal leydi to gonnomi to fedde ogo nabbe min wono président association pour le développement du village de Ogo wonde France hadde nden min badi hen kalasuji min badi hen case santé ji min badi hen ambulance uji min balli miskina min balli fof nde garmi nde kadi mi wona mi hollikinima mais koy ngal don koy ngal rek min jabbi gananda wallide si yimbe ne bada école aji wallite si yimbe ne bada dumdoji wallite vraiment wallama no fewi hol min jawi dum min jidi vraiment wadde ko buri dum so gandanɗa no Oumar ko baddon ton ko memoto ko yeto hande ogo do mbodo wawi wiide gelno min gari nde min badi en 2021 plus précisément min badi don mouvement goto ne wiye DETER ko déterminé pour le développement de nos terroirs de min gari de min dennini ko sukabe rewbe min rewbe min badni ben GIE suka worbe min bali dumen e likkiaji dans les GIE là kala financement hande jaltude e département Matam presque mi darima ha ballum non sukabe kadi bangal ngal ketumne hewbe mabbe hande nana ndawa ko sababu Allah e sababu do amen e goddum holko wada mi yida hebdo e télé hande mbodo non wona an haali dum ko minen namdima kala ko kalda hen ko minen namdima wona an jodi hen wona haalde mais Oumar yimbe hewbe ene njofo wadobe politique be hande habe biya ko buri ko hewde wadobe politique be ko neddo yaade ha wada raté vocation mudum tan mana dirna politique belen bamto politique ko meccal walla ko gollorgal exactement holko woni politique no didorino politique woni la gestion de la cité la gestion de la cité woni hande holno penirten nokku men holno penirten diwan men politique ko don ummi wadde politique ƴeewa peeje holno penir ha pena wuro ma ha pena do ko dum don politique ummi yimbe non ma raw politique joni holno